so tawi diine o addini en ɗemgal kono hannde enenne enen joginoo ɗemgal enen mbindanɗo jooni artii e men hannde kala ko ñaggunoɗen e ɗemɗe goɗɗe foti ko diine walla wonaa diine enen poti waɗɗu ɗum e ɗemɗe men sabu ko ɗum ɓurata weebde ko winda islam ko ene heewi ko janngate fuuta ko mi waɗi ɗum heen gila sharia o tan ko heewi winda koye ɗemgal arab waawde ɗum wonaa ko weeɓi won ko janngete mi haali ɗum e fuuta ko ngannduɗaa fewniraani hay batte e diine o woni coñce ɗe fuutankoɓe hannde kala mbiɗa Imrul Qays ene anndi Imrul Qays ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko sanngara tan jaafuɗon e rewɓe wonno haaju kono hannde seeran ɓe ne janngina ɗum mo ngannduɗaa kañum ko sanngara tan Imrul Qays adi garangal Imrul Qays adi garangal nelaaɗo duuɓi capantati soni juuma ko adi heddiɓe won heɓe Antar ibnu Shaddad en Zuhayru ɓen fof enen mbiye mbiyete ni ko su'araul jahilin hono yimiyankoɓe majjuɓe ɓen ɗo wona majjuɓe ɗum kam ko juumre yuɓɓinɓe ɗiɗo jimɗi no mbayi yuɓɓude ni ɓen gona majjuɓe ɓeɗo fof noon eɗen ñanga ɓeɗo yimɓe ɓe ganda fiidiraani islam haydara holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko bindol waɗi ɗum ko gandal ngal cikkuɗen hono ngal ɗo gandal woodani ala gandal ngal ɗo ko ñangaten ɗo e ɗemɗe arab ɗo fof ene wawi waɗede e ɗemɗe men ɗemgal arab hono ɓeɗo yimɓiyankoɓe ko kalata ko fof kalata ko pina mumen kalata ko tarine mumen kalata ko sahara kalata ko guiloɗi ɗum enen ene ganda ɗum ɗum noon so tawi eɗen nanga ɗum holko ñanguineɗen ɗum ñangui ɗum tan ko yidde gandal ne wonno gandal so tawi a meeɗi hen seeɗa sa harani ko tampere mawde wonata ɗum duñi en ɗum ɗo ene jeeya gueɗel kewgel duñi en e nadde islam ko mi yii kadi engagement woni pellital elle ngal sa ƴeewi kalɗo diine o sari e nder nokkuji men ɗi ko ko ɓi nene Sinthiou addi nawi ɗum toon holko saabi oɗo engagement ngal ɗo pellital ngal ganduɗa ngal jarani en jihad jarani en fof yo tan diine o sara e nder innede ɗum ɗo wona mere min sikki aɗa andi mi wiiɗi hol sababu imi mbaɗa jihadi jihadi gueɗel gandal ngel ko rerɗinɗe wonde an so tawi a maayi jihad o paaɗa ko aljanna ɗum ko gueɗel ɗimmel ngel jihadi ko faggardu ngalu so tawi an a yeehi a waɗi jihadi ɓe polɗa ɓe jawdi men ko an jeeyi gueɗel tataɓel ngel ɗum ko kongu ko yidde laamu so tawi an a fooli nenno islam wonano diine chrétien ni islam yo kadi islam dinun wa dawla islam ko diine kadi islam ko état kala état mbiyaɗo état ɗum haali politique so haali politique a haali honade ɗeɗo gueɗe tati ene jeeya ko duñi fulɓe yiide wadde jihadi so tawi an yiiha a waɗi jihadi ɓe koyɗa foof hankkadi ko an gonata koye lesma gonata koye jiimanima mi halen hay jihadi Sey Kumar ne ummiɗo nde kono fimde nde kam ko fimde diine fimde aliyangore aɗa diine o ko fimde diine adan kono gueɗe goɗɗe natata hen so tawi fimde diine itti safalɓe ittiɓe e Makka e Madina tacciniɓe hay Afrique du Nord ɓe jeeha Espagne ko diine kono kadi ko diine jaɗɗo goɗɗum saabu mi waɗi ɗum ni diine o beele saktori ko silama walla beele saktori ko jeeygu ko ɓuuri hewde ko islam saktori ko silama hay sinno ko enen noon ɗo men ɗo islam saktoraki silama enen ɗo aɗan ɗo natat islam tan ko welede ɓe gadde men hono muraɓe qina en ɓe gadde men ɓe tacciri Fuuta ɓe gaddi diine mabɓe ɓe gaddi gelluɗi mabɓe aɓe jeeya aɓe cooda ɓe gaddiri min diine o jaɓɗen kono enen e koye men kay ko enen ƴetti diine mbaɗɗum jihadi en jii almameɓe ɓe gonga ni Souleymane Baal waɗi jihadi seeɗa on kam jihadi mum faati koye safalɓe kono caggal makko Abdoul Qadir Kane waɗi jihadi jiɗani heddiɓe kay Sey Kumar en ko nandi hen ɓen foof mbaɗi jihadi no hen sahaji nde o ari Fuuta ndi kanko Sey Kumar hoore makko o wi ko pré darjon won saliɓe ferde won wiɓe pré darjon minen komin darduɓe joom jawɗele en joom leyɗele en ɓen mbi ko minen min perani sabu joom laamuji en mbi ko minen min cohlani dardude ko ɓuuri hewde noon diine so ari
ɓuri heewde abbade mumen tan ko miskineɓe ko ɓuri heewde yaaduɓe Sékou Oumar ɓe won hen saahaji mi waɗi hen jimol gotol ni on wi ko kala jiɗɗo jawdi aduna sa yaade Sékou Bah dañ ɗeɗo gueɗe fof ene duña yimɓe wadde jihaadi gonga diine ona hen fiɓnande hen kono diine wakkata hen saahaji ene yaada e kongu hen saahaji ene yaada yidde jawdi eko nandi ene yaada hen saahaji e yidde gandal ɗum fof ene duña yimɓe wadde jihaadi a mimino nane seeɗa